non mi rokkama kongol mbawa en yanyande lawdi ndi bandiraabe tigi mbawa famde no hanirta ni ena wayno so tawino lawdi ndi ne woni no rogere ena wayno kam adi gini rogere arwani ne de woni adande de kadi fulbene ke wiide ko mbarodi reenu dundu ko dundu reeni mbarodi eske ay sawudum ko ginal e keenum gawdata ko non gede de njarata ne hanirta ni hanna ko ardi fof Mawdo wana gijum Allah kono be boydi anani rabi Mawdo wana gijum Allah kono be boydi Mawdo wana gijum Allah kono be boydi so tawi non Mawdo woni e nder galle won ko jolata e nder galle he o joltina ko jogorno jolde ko taw non so tawi woni no sukabe be sa renaki ko yinno jolde ko jolatte so joli bonnal mi faman ananay ala takka wiide mi faman mbimi won ko jogorno won ko jogortuno jolde e nder galle halaluji cewdi adande hunde fof umor wonde fuddorto wonna fuddorto a ko an jeydum ala ko min jeydum ko an memidum ala ko min memidum e ndron tuma ndia non Mawdo o walla moftani kake ndia Mawdo o one hajar one murde o fuddorto ko murde be ya ha boy sedo wodo ko hali e ndron tuma berde ma waccu ma berde ma waccu ma deysan bende walla kedido waccu dum en ron tuma Allahu ko halo luuji cenidi celludi cañaadi gonato don en ron tuma taw non ene bawo artirde ne do hakilum adandi iblis ene heewi dole dum tedi be bi so tawi iblis arema tayuma ada dari inno Allah njododa Allahu so tawi iblis arema tayuma ada jodi inno Allah ay en gona usasuji kono non alay sago adandi mo wi ene hala ko hala noko panda ko non tan ko dum tegi non Mawdo ene moddi e nder galle galleji kewdi di boni ciagal ne mawbe mabbe cuudi leppi leydi mi nanani galleji kewdi Allahu akbar boni ciagal ne mawbe mabbe cuudi leppi leydi wadde non an suka dabbo gittado e nder galle adda e nder galle ko waddi ma ne ngurdirnoda e yumma en ni ngurdirnoda e bamma en ni ngurdirnoda e mamma en ni korsa o e en dam gondam don dam sa ari ko hono non podda wurdirde e jinnaabe jom galle ma Allah ne tawno sa tawi a yidi gertogal a yidat boccone mawka minani pular sa tawi a yidi gertogal a yidat boccode ne tawno koko wofa ha boccone de fetti ciofel wawi yaltude hen woni gertogal wala woni moriyal wallahi dum wadi non modde yidma kono mi yida kala ko takkema ala ko gilli wugay sa mere yida hande anca jangu ndaysan kudum woni don wadde non an debbo gardo hay sinno wonna tawruda jinnaabe jom galle ma ada foti wawde marde be moftaabe ne tawno hakkille ko mesalal Mawdo ne hocce suka ene hocce ne handirtini hanna ko dum wadi non mawbe be ko dusobe te dusowo ko duttotodo wadde non dusowo ma ada wawi munyande dum sanga ne rutinde mbasa hebde ngiñoje ko hala he woni don aha wallahi dum wadi non danje debbo wajjikino e appartement mum ko ardi fof ko risqueji nani hen celludo hol wonta risqueji di djit yo lawdi ma barke amin risqueji gondi hen di hande anani mayi o wari o ne wayi hewde ni le plipar ko accube galleji mum en mbajjikini e rewbe mum en kany men tan e der appartementji mum en wonti gorko wari debbo wala debbo wari gorko wala jananinka ari tigirigi tawi don debbo gorko en yehi liggoyade wari dum sabunde ko dum ko gedal Allahu akbar dum tagi non fitandu hulata yewete ndaysan non fulbe bi fitandu hulata yewete adandi kala ko wajji kini tela te kala ko teli webo songude ra kala ma mbida kala ko wajji kini webo songude tela te kala ko teli webo songude tres bien fulbe bi non be neddo nyawato rekirtebe so selli yo wonde mum mamu mi moni kala yo fam addo ko bomri garda kala jamar kono hay goto resata sabu moni ma humana aduna sudda tampere hodi modum mo hurtini aduna dambi kala sanjo ko musidum so tawi neddo wadi ni fedendu wi wonde min mi wonda ka haydara dido kany men dendi mbi ma minane min gonda kama eye ko dido mbayi ko mbodi sikki ndudo wotur ndu wawa wadde dum ene woti wadde non ko dental poli je yida o te kala ko yena ko hulantake kala ko rendi hulo herse itene gedal wallahi ndeysan dum tegi non an debbo desado e nder galle o kew so tawi won ko tawda e nder galle o feewari je wadu fewnidde so tawi won ko tawda hen ene feewi sa tawi bande ene kirsa won nyeddo non fulbe bi
sa tay bande ene kisa won nyeddo ko firti firti nyeddude ko sa tawi tigirigi dammol ene ware eden ngandi ijabdam ene filtere ya hado wiyenon yo jomum nyeddirdum hono ni hen so tawi labi ki fayno ber ijabdam ene talloles Allahu akbar mashallah dum tegino dada walla jomum mo hirsu dum don dum wis tawi sa tawi bande ene kirsa won nyeddo dum wadi non yo neddo yilo dental ndaysan kadi gorko fotani abitaade tan e mbelam ma fitandu debbo ne tawno rewbe be won ko be jidata wona ko malata be koko manata be ndaysan won ko be jidata wona ko malata be koko taw koko manata be ay ko malat mako e ko manat mako so ari subo ko malat mako ngaccha ko manat mako ndaysan manore haadi ko e adudo ko malude dusma hala kararabi dum non wadi ndedo yewtere ko yewtere fonde yewtede Allahu akbar ndedo yewtere ko yewtere ne ganda ma fonde ripede hande hewbe nana chufre e der appartement ji mumen mbiyanno sonno hanki woni na hande mi demi heddoto e der odo galle eskey ndeysan kadi balla jom galle ma lay go ko tawno so jogi mama e kon non onon ne kadi ko onon belte dum non dije ma en gartu hen e balla jom galle ma so tawi kanyum jogi mama to jogoto ga hen Eh kono non ene wadi worbe be gananda warema ils sont irresponsables Ah mashallah ko woni dum irresponsable woni wonde dum sabu dum so tawi a jabi a yaadi e debbo e fannu mo yire o ma ran ko jam gida hankati so tawi won ko barkittunoda ga hen e der odo galle barne ne fatine e ndron tuma eyo ko to hankanti wodata e hakkille ma ga nata wonde e hakkille ma a yejjiti wonde sinno wonano asko e asli sinno wonano duhol e kosam Alaata ta ko tigirigi ha joni ndudo duniyaru. Ndaysan. Ko dum wadi non nene e baba ala ko biddo foti waawda yobde dumen so wana wadande dumen surde dumen. Kadi non DJ min won don en jaadani. So tawi woni kadi ne sa arti e galle ngur ngurti nana e galle. Eh no danyirta don ne annene? Est-ce que yaan dum ne kadi ko solution ieftude jom suuduma? Nawde dum nanna dum nokku goddo o loza nokku goddo buri buri ko ngandanda ne kadi sa arti a dañta jam e galle he. Dum ne kadi DJ wana fu fo ndiari gure nay e dum de ne wodi kadi yimbe ndawani fodde kono fofu yarat kosam hakillaaji na taga parde bada ko ila hal ndiarat kosam wana fu fo ndiarat kosam won hen jida kocce won hen jida kocce won hen kosam en waddi men allergy surtout hande e jamaanu hande mo gonde no kadi neddo waawa tan hebde ko yidi saanga ne yidi hebde ko yidi ko ndaysan ne tawno won ko jidata eyo mayata ko reeduma a hebata dum fama dum ade ko luli do hakune ngurna be mayde ndaysan ade ko luli hakune ngurna be mayde ne tawno neddo wona pandale mayde jogida e aduna fof geno humnan ma dum ma wor ko kumnuda e der ngurdam ma ma wor ka humnani e der ngurdam ma ndaysan ko dum tagino be bi neddo ko luli do hakune ngurna be mayde lunde non ada wawi lulade keba hen gawri ada wawi lulade mbasa hebde hen gawri ada wawi lulade ha yakare ma wona hen beyti yirigi nata e der ngesa ma nyaayo dum ne handirteni lay gonga wayno leedi dum not ko dum tagi so tawi neddo resama wiire ko ya muñ kongol muñ ardorto ndaysan muñ mo muñani ciurki hebara yul tinno muñ wallahi ndaysan ne tawno dewgal welani wayno leedi wallahi dewgal welani te don do ngumotoda e der galle no wawi taw ka bewno do gonda wallahi ndaysan ene wawi taw ka daccido non e bellanteje pital ma gonda kono non ko jabanteda galle baba ko wona dum jabanteda galle gorko wallahi ndaysan ne tawno hankanti so tawi a ummimo to a natti wonde suka a wonti mawdo hankanti a wonti nene nene ene haadi mum baba e mbaw ko mum nene ne hat sa nani joni biddo so fergiti mo yani wirako woyna woyam nenam ha nenam wadde non ko biddo salaur goddo hakkunde tigirgi ha joni biddo e junna dum debbo eske dum tagi haysino so tawi sukabe kabi be jattundirbe kewi jattade ko bangene nene ne tawno so tawi moni kala jattima nene ene andi nene ne waye biddo woni e don musa dum sa rene ko kurfe nyeji jaltaten wala war hore jaltaten wallahi nene non ko nene neddo goto tan baba ko baba yimbe fof ne haadirten yalla dum tagi non be bi baba ko mbaw ko wonata ko daddori kala ko redde buri artir dum der galle tigri gele naftoro rayi mashallah ahali hen ko wadi fayda kadi a jubbi e tobbere nden no hanirta ni nde wonno kadi vraiment gor fofa rokki hen gedal mun ha timmi mashallah seydi kume dum non tigi DJ kon non sahaji o sine en wadi e jintanabe be gandanda ne kadi ne e be potben non wiide mi toña yayam adandi non mashallah ko wayno jinnabe mbabe no yayam mama nennelo sahaji ne kadi adda jom suuduma be chaloni
heñorde jommun manam kala ko jommun wadi fof kadi ne ayyata moƴƴere mudum so jommun defi biya ko biyata ko welani so jommun ena doga jamma e nyaloma ala ko doganta so wana sondo ko sagumun ko welima tan ko dum tano yahata kon non an jinnaado debbo ne kadi ayyata dum wallani kadi tawa bandiraabe rewbe e nder galle bandiraabe rewbe gandanda miniraabe makko rewbe wonbe gandanda mbaabe no rabi seydi e be galle he wonbe gandanda ko des njaanoobe desa serta ngartane kadi e galle wonbe gandanda ne kadi ne be desaka e be nder galle he nurtu nurtu o woni holdum DJ hande sen jodima biya jommun en kalaaji kewa so tawi jommun fittani so tawi jommun lawjani kala ko jommun wadi ana yiyata ko jommun watta ko hankadi hakkille ma gonata tan ko fawde yitere kadi bandiraado ma gorko jom suudu mudum kadi ne wada e jinnaabe gananda ne kadi mbaabe no yaayam mama nennelo sa soodi leso yaayam sa soodani jom suudu ma leso wiyama ko gandum de mi fera lelade ngodo les yama hi gandum de odo wute min de mi fera dum nan me en ngudan adan di ko wadata dum ala gede didi hade pay tati ena wadde aija won ko nyumono sa ngane gorko o tigirigi ha joni yunti resde o nyumonaamo bi kaw makko o nyumonaamo bi ba makko nyumonaama voilà merci gogo makko e doro don tuma o wi ma bañ habay ni sari merci ari point bad fayda non en gam tuma non kanko won ko yidi won do yitere makko fawi ko on o wonno be proposer on o wonno be proposer be cali ayyo so tawi na do salima gaga ne do on rese a salima momo a wi wonde tigirigi wona kanko cukluda e der galle mbele so ari hay sino wadi ni on ko baaw mi wiite kala o don jabono mo dum ko don woni cadele de won hewbe nana ndesa e der galleji wona rewbe bonbe ala ko be tawi don be bonnata be ne tawno be be taw ne tawno be tawi ton be wadde jibinat appartement eh ne tawno be tawi ton be neysan be tawi ton be wona kanko wonno fandare mum ne addude e der galle he sonno ko sago mum en banu men gorko o yo addo bi gogga wala bi kaw wala ko nande do ko gedal gedal mawngal anani dum tagi non so tawi kala ko mbawda wadande isirado wi wonde nyamaani kala ko mbawda sa upi wi wonde laabaani en rodon tuma e sa fitti wi wonde laabaani wala wi maani kada fitte de haal tan e der peron he mbasa yettaade tigirigi don do suddo ndeysan ko gilay ar woni de adande gorko o ene andi won ko woni don dum tagi non hen sahaaji debbo perna findre e isirado wala findre e jeehiraabe gorko wi sera ndeysan sawdum ena anduno dum do ma kewi eske don ko halande don ko gedal gadanal mi suwa nade hodor non rawi kono non ale sabu ne tawno ngendi hakkile wi ko neddo mo softata jangde ben ha sabu dum dudda tane tawno addo ko dudal tan aywa gedal gongal dimmal ngal ene jeya hen tawde isirado bondo ndeysan me tawno yimbe fof ndawdani mujjube ene jeya hen tawde esirado bondo ala fof ko daccata ayyo ene wadde yimbe ngala fof ko daccata hay sino so tawi fitti a yejjiti won ciupel gotel nan da tigi rangudo dum en doron tuma wiyan ma ko an kam ko ngol ko ngol pittugol woni ko tagi sa fitti a rangara ko tagi sa nahri der suudo mo pittara ro ko ga hen ngacca da hen ko tagi a fiddata dum ko tagi a passera ko tagi a watani te ni ne parfait wallahi ko muñanta bibbe mako ƴew muñande dum tigirgi di janono gardo jegiram ko mbi en ko lawa ene waɗi e esirabe be metti wondude ay sa so tawi